اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان اللهم كما بلغتنا هذا الشهر الكريم اللهم يسر لنا صيامه وقيامه وفعل الخيرات فيه وترك المنكرات هاي ko darsu meede mo wonde nge wadde do palagawon do e der dimanche jeden borde ka fana on juula haka Allah ne ono yo ko wonno nge fuddade do haray en salmini julbe ben fo wonbe do e be ala do en torike Allah subhanahu wa ta'ala tawon do en dole rusuma e do yo newnan en no hore rendu eno nafiren e mayru en wadire moddireji din fo e mayru no yidiri o yarlori non o jabana en non kadi o marna en ka bonata don ha o yoba en aljanna araide weltani musibe meden wombe ka radio Fouta international e wombe hedade ben fo hande dambugal ko wonde nge jangure do kon ko dambugal fi yaltingol zakkaji din en jangi ko e jawle honde zakka on waddoto en jangi ko shartiji hondi kadi timmata ha zakka waddo eden jawle en jangi ko hombo kadi jeyata den jawle tawa zakka no waddimo en jangi ko hondum embere hondum yaltinte e jawdi kala en jangi ka darso meden sakkitir do fi mudo kon hande ko hondo wonde nge jangude do ko none honno jakka on yaltinirte joni a andi an zakka on waddima e di jawdi marda do sharti ji di foti mi di jawdi do ko jawdi ittete di zakka a andi kadi ko jelu hanuda ittude jonno ko hombe hanuda jonno goldi e jawdi ma zakka zakka ma on ko hombe handa jonnude e ko honno jonnirtaabe e ko fawndo honde kadi jonnataabe siida jonnude be ko hondum hanuda wadde kambe kadi sibe jonnama ko hondum be hana be hani wadande jonnudo be on den andi si hunde farlama e hore goddo shartiji din fo timmi fanni o wadali no hani wadirde non hare boggol gol bortaki mo ci tawi o itti zakka on o mari mo don o fanki o nabali mo o jonno e hanu be jonnede ben hare ha jonta o boggol gol no kadande makko wadi si nyaawore Allah rewi joni e hore ni jawdi don perdi ari wujjama sumi no gerdiwo hare ko jawdi makko ko be haray ko miskin be ben ko o dabba ka wito yadu o jonna miskin be ben ko dum wadi haray no hani ka on tigi yawna ittu gongol o yawna kadi hewti noy gol ka hani hewtinde don haray ko dum don wonde nge jangude e gal dambugal men do babun fi ikhraji az-zakati dambugal fi yaltingol zakka on mana ko wete yaltingol zakka on ko ittugo zakka on e der jawdi din ha gayna lima anda ko dum do hani ittude e der jawdi do ko o montan do jonno yaltinido non ka jawdi wadi e jungo mudum itta non kadi ka jungo mudum jonna hanu be hendade be o wi do kanko inna min ahammi ahkami zakati no jaa e ko himmi e ko buri himmude e nyaawoje fi andugo zakka on maarifata masrifiha andugol ko honto zakka on nabete ash-shar'i harako sharia on no wirino masrifu ash-shar'i nabirde sharia yankore den masrif tuklor be wiata firlutugol enen wi'en nabugol jonna sarafa ko sensugol sarafa ko sendutugol
sarafa ko depense gol joni andugol no jaay ko himmi e andugol fi nyaawoje zakka andugol ko o zakka taw ko honto nabete bajjo sa andali ko honto nabete ko hombe jonnete no waawi itta ma gayna we mi da donge makko ene konto ko hombo mi jonnata o ko e hondum mi watta o zakka an ko angal andugol woɓɓe go ka zakka on watteɗo waɗa sihiɓe waɗo e zakka on kaw hanaka waɗede ɓe sikka ɓe waɗi ko ɓay ɓe itti jawdi ndin zakka on ɓe yaltini ka jawdi ɓe naɓi e laaɓi moƴƴere kono harana ɗo wiyano e zakka on naɓe i andugol jaka ka zakka on wallinte ɗon ɗum ɗon kadi no himmi moƴƴi o wili takuna waagi a tan mawgi a ha fiyo zakka on won haray o waaloyike ka mbalndi makko o yanoyi ka o haani yanude ɗon wa wasilatan ila mustahiqiha hara zakka on hewtoyi ka handuɓe e mum ɓen hatta tabra'a bidhalika zimmatu dafi'i ha hisa daɗa hetto sabu ɗum ɗon daande jonnuɗo zakka on fiyo daande makko nden nde hetto ɓoggol ngol ɓorto ka daande makko wi'e hande kadi zakka waɗɗakimo ko be zakka on waaloyo ka o haani waalade ɗon haanduɓe mo hendade ɓen hara ko kamɓe hendimo ɗum noon waɗi o no wirɗen noon ko siwa andi fa alam andu ayyuhal muslimu ko an yo julɗo annahu ko haani andugol kon tajibul mubadaratu bi ikhraji zakati no waɗɗi hittingol yawnugol yaltingol zakka on fawra wujubiha no o waɗɗori tun fawra ɗon e ɗon ka o waɗɗi ɗon filmaali e jawdi ndi si o waɗɗike tun ka jawdi innama ndi jawdi ɗo zakka waɗɗike mayri joni no hana ittede joni yo andu yo yawnu heña heña o itta fewndo ɗon ta o andu zakka no waɗɗimo ittugol ndi jawdi ɗo o saato o inna haami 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 o haamay ɗon no gasa ha goɗɗum ngo lombo hakkunde ɗon ko haɗata mo ittugol zakka o li gawlihi taala saabu konngol allah towɗon ka o daali wa aatu zakata itte zakkaji ɗin albagara koye surtu bagara oɗo aya woni ko kanko timmini aya capanɗe nayyi e tati wal amrul mutlaqu yaqtadi al fawriya yamirore werlitande nde humidiraka e zaman nde humidiraka e nokkure nde humidiraka e neɗɗo innama tun waɗu ɗum woni mutlaq itte zakka wiyaka fewndo lewru kaariru ma ñalande kaarire ma nokku kaarijo maasi on yi'i kaarijo ɗum woni amru mutlaq ɗum ɗo no ñaawi wonde ko yonti waɗɗu ɗon e ɗon heña heña aynama waɗu hunde kaari immo immi ɗon ɓurɗuma innima he yalti o wiyalima si woni leere feƴƴiya yaltu yaltu si leere yoni yaltu si kaari no naatude yaltu si niɓɓi yaltu o humidirali hay hunde o wi tun yalti hono anda wadde ko moɓugol coñcoye maɗa yimmo yaltaki san ko ɗum wiyete al amrul mutlaq tawa humidiraka hay hunde innaka ko si hunde kaari waɗi si waɗa innama tun waɗu ɗum ɗo no ñaawi wonde haray ɗon e ɗon yonti waɗu ɗon e ɗon allah wi en wastabiqul khayrat waɗe tiro e moƴƴereji ɗin adondire waɗe course adondiron waɗon tiro fi waɗugol moƴƴereji ɗin wa saari o ila mawfiratin min rabbikum yawne fi ɗaɓɓugol yaafa fi e jeyɗo on idan ɗum ɗo ɗiɗo daliji fopp no holli wonde si a andi zakka on waɗɗike ka jawdi ma wota saato ittu kisan kisan fowtoɗa wa an aishata radiallahu anha ittamanen min aisha yo allah weltanumo anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qal wonde nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maki ma khalatati zakatu malan illa ahlakathu o maki zakka jillodirali e jawdi
tawa zakka on waɗɗinoke ittugol kono ittaka wonda e jawdi ndin ɗon sabu saatagol jeyɗo jawdi ndin on ittugol zakka on o saato ɗon zakka on e jawdi ndin wonda ɗon illa ahlakathu so wona zakka on halkay ndin jawdi sabu ko o saati ko jakka on e mayri wondi ɗum no gasa albala o yana e jawdi ndin ndi bona ko waɗi ɗi fota e jillodirde ɓay tun a andi ɗa duwa ittude e nder mbuɗi ma ɗin masalan million joyi ittuɗin ɗon kisan yaltina e nder mbuɗi ma ɗin waɗa ɗin ɗon feere naɓa jonnoya je hanuɓe jonnede ɓen kono sa acci ɗin ɗon on 5 million ɗon jillodiri e 500 million ma on no gasa e sabu ko satiɗa ɗon kon a jonnitani miskinɓe haqqe maɓɓe allah lettire yoga e jawdi ma ndin perda fi kala o hadis ɗo ka sellugol mo no hani dartugol moƴƴi ɓay tu ibnu adi o fillikemo fil kamil kamil fi duafa ko heewi ko hadis haji ardi e nde deftere ɗo al kamil fi duafa al ibnu adi haray hadis haji ɗin haala no jokkiɗi kono no wayi o no wayi mana on no selli wa li anna hajata al faqiri sabu kadi wonde haaju o baaso miskino haaju makko on e hendagol ndi jawdi ndi o jonnete ka zakka fi yo hunti ɗum haaju makko on tastadii l mubadarata on haaju no noddi wonde yo ittowo on yo yawnu tastadii no nodda al mubadarata yawnugol bi dafiha duñugol zakka on jonna ilayhi faade makko kanko jon haaju on wa fi taakhiriha no e nennugol ittugol zakka on jonna mo kanko miskino on idraru bihi lorrugol mo tawa o haton jinino mo faala soodugol ɗum ɗa mo faala soodugo saako ko maaro faala soodugol nebbam mo faala ko yoɓana ɓikkoye makko ko ka lekkol joni noon awa an ittowo jonnamo on hiya mari ɗon a jonnalimo kono o wawata wide he addiɗo noon kono haray toujours ka fottuɗo wo awa haray mo tanƴini wonde awa haaju on feewa e joni ha waynodiɗo ha on jarama ara en bimbi sallah jaɓinani ne e hande kadi marsali taari mourado idan haaju makko on no ŋati fi yo hendo ɗi mbuuɗi ŋatugol makko haaju on ɗum no landi wonde jonno on yo jonno heña ta haaju makko on bonu no gasa si tawi a nenniɗo ara tawa piijigo laaworinomo tawa ɓe yaltinino fay koy koy ka lekkol mataw ɓe weelanoma ha woni balɗe ɓe ñamade ɓe soñjike wa li anna man wajabat alayhi ordatun li hululi l awaiqi altari'a goɗɗum go kadi ella goɗɗo go kadi saabu o mo zakka on waɗɗi e hoore mum himo weeɓitani sakkotoɗi ɗin cippagol e hoore makko holul ko cippagol ko yanugol e hoore makko al awaiq ko jamu aiqin aiq koko sakkoto koko faloto koko haɗata koko empêchata empêchement ji no kimo weeɓiti no waawi ka ɗum yana e hoore makko altari'ati yantoji ɗin no waawi piiji yantoji ɗi tawata neɗɗo ko joni kala bante o ko o place kaɗin yana e hoore makko no waawi kaɗin yana si o nenni tun o waɗi o acci espace zaman ɗin ɗon ɗi yanta e hoore makko o wi wano hon ɗum kal iflas wal mawti wano perde iflas ko perdugol wal mawti e mayde no waawi joni o zakka waɗɗiɗomo o haama ɗon o saato lewru lebbi ɗiɗi tun boutique on sumoya o yamure ɓe nande kaari maraawi hunde no waawi allah no waawi ɗum ka ma bandi ara fusa boutique on ƴetta fof no waawi tawa joni hannde ko kanko tigi hana jonnede zakka o anndi ɗo ko sabu welsindaare makko e saatagol makko ngol ko ɗum defimo o faɗugol ɗi baraji e ɗo heɓayno so ittino zakka so ittino zakka on jonni jonneteɓɓe hay si perdi yani ma goɗɗum go waɗoyi kono hatta ɗi baraji makko ɗa kan ɗin ɗon ɗi woni assuré ɗi maroyke
mayde kan no ay lombade don bay kan koy mayde den be wada dat mo o andi odo mayde ne garantamo ar dum do o mara garantie wonde o wuray duubi ha sabakari ma wuray le bi ha sabakari e moreni nimo be makko gore be makko e minira e makko e kotira e makko no yaltude no selli ken ka galle mudum tawa ndebe artiroye ko ka morgu be artiroyite wana ka sudu fi tawa ko don yalta de sakitine de kanko kadi mo foti e calcul de dum o enhe eno gata wonno simi yalti do hande wonno hara mi ngi sunu ndo me wayno diri wonno hara ka morgu mi nabiroyite mi ngi toro dum don calcul adim pigi mo jireji ni hewata di satade kono ansia watum program an ya felliti o program ma do ko confirmer o lato to e birda non e feewno ka e buda don kadi kar han ron kata satade piji mo jidi wadhalika dun do yuaddi no no totta no wada ila bagaiha hedda go zakka on fi dhimmati kadane ma ko kanko ito wali anna al mubadarata isabu wonde yawnugol bi ikhrajiha yaltingol zakka on abadu ko dum buri woddinta woddinde woditaade ani shuhi gay ndere ragal gay yidugol jawdi ha fejjita nguddan yani yawnugol yaltingol dun don holle wonde o do neddo na o guddo mo woditi nguddan wa akhlasu li dhimmati ko dum burta kadi yaltinde daande den labbina daande den sortande e ko de rondi kon dum ko waddagol zakka on wa huwa dun do mardatu lirabbi ko weltinay dun jeydo on yawnugol wadugol mojjereji yamiraade din dum weltinay Allah o wi fa li hadhihi almaani ko sabdi do maanaaji fo yajibu no waddi almubadaratu henyagol bi ikhraji zakati yaltingol zakka on wada dum henya wa adamu ta'khiriha e wasugol nennugol zakka on illa li daruratin sunna hara kulur yonara ko bay fere ala no nebira on tigi itugo zakka on tabu fere ala won hon dum o wi kamala wa akharha wastayun onenni itugo zakka on li yadfa fi o jonno zakka on ila man hu ashaddu hajatan faade e on e burdo jogade haaju mo haaju mo buri hittude buri ngatude buri sattude e ndegol o zakka kono hara on ala don himo falana non on sabu on don hendagol zakka on haaju no ngati buri wombe dobe on non ala do moye futa waro yiwo bawo jonte didi on tigi na joni enay mardo wi maram modo hat jonte didi timmi hara wari mi jonnam siko sabu dun do on tigi nenni zakka on dun don na ella aw li ghaibatil mali mahara ko sabu jawdi nin ala don jawdi tantini zakka nin di ala don taw continuer on o sodoyi e mo jogi no mbudi o jetti do $50,000 o yayi o shin ma o jonni ton be sodane mo marchandise be watti e conteneur be sodugol be watta ka conteneur hitan den timmiti ka wetta zakka non kono tawi mbudi de wonti marchandise joni na di mbudi do o calculateande kadi ko marchandise on kono joni no o calculate marchandise on hewtal taw andi ko jeni o de doanyirta ko jeli o yittiri mo ka por o addiri mo ka ka magasin ko jelu o yobi cippinobe jawnobe ko jelu o fereji ko jokkiti dun non fo ha o calcule non joni o dara marché on fewndo ko jelu fewnduri o itta fereji makko din fo o wallina on tomato dara bénéfice makko ko ngari o calcule don ko say masani son hewti o si dun non ando ko mo wayi nennude don o acca don taw en nam ba container on hewto e din non fo wadi on tomato o calculera ko minimum ko yeyti ta kom prix en gros ko buri fandude ko ngina ko boni wo ko boni feno do marchandise o marché lay hunde kari bay wuri mo marché day buri dum kono o mi compte wona dum don tum siko sifadin do manaji o nenniri itugol zakka on harayna ella sabna ko manaji di sharia on taski jabi kadi wana hi zalika e ko nandi e mudum wana o sara mo nawni o nawni tay o wawata calcul de zakka on fewno don o mara andudo piji di nderton serke hoy ko nderton ko wawa lontade mo ha limanama don kadi siko dun don wadi almi mi ko nganto go sharia newni jabi
ko dum on enniri harana fuy amma nga melo tum e wi go tum mi do jokki dum do mi do yaade do mi do jawdo do mi do joldirde do hein la wata ko taw akonu hawjudo e de handi do wo jawdi de handa wono weli harnu ya dum miskin be non non de harana ko hani ko dum do wi ya son tigi wadi dum do ha goddum lombi ka hakkunde makko itto gongol haray do haray boggol bortaki mo watajibu zakatu fi mali sabiyin zakka no waddi e jawdi paypun wa mali majnunin e jawdi fetudo paykun e ba jawdi fetudo e ba jawdi honno be hebirta jawdi honno paykun hebirta jawdi bobo masala mo dubi didi mo hitande mo lebiridi konno hebirta jawdi nam nam ronu gol no wa ironu de be makko mayata ko milliardaire jo da kan ko tuoni bikku bobo ndu biridi hendo million milliardji sappo zakka wa nike maka ila zakka itere ni jawdo kono kadi fetudo fetudo kadi no wa hara o faggitino ke jawdi ado fetude hoy bino million million ji buy teme de buy tu fetere yana makko ma ko fetudo siddo makko maya ma biddo makko maya ko rono fetra hatarona fi fetra den hatarona idan bedo zakkano waddi e jawdi mabbe ni ko li umumil adilla sabu hunnugol dalilji din dalilji no holli wonde neddo on siko juldo o hebi jawdi di woni e jeyal makko tawi e honno hidi timmi ko itante zakka si tawi ko sharti nado yo hitan timmute mayri hitane timmiti ido sharti ji timmi ara zakka waddike do wi aka ko si tawi ko hellifado masi ko jong hakille la wa yatawalla ikhrajaha no darano non yaltingol on zakka don an huma gaybe do dido pay kun kunge fetu do waliyuhuma waliyuma be on kipudo be on fil malika jawdi yani halfinado jawdi mabbe ndin on kipinado jawdi mabbe ndin on li anna dhalika sabudun do o do dum do ittugo zakka on hakkun ko hakke wajaba waddike alahi ma hore mabbe tadkhulu hunu nata e on hakke don andiya batu lontagol sabu ko hunde waddi ndebe de tawata goddo no wayi wadande be no wodi dewe go goddo no lonto goddo si tawi ko dewal gal goddo lontoto goddo tawi on tigi hando wadde on wawata wadde ganto hebi mo hare ko yo lonti goddo mako e goddo lonto mo wadana mako hani wadde ko amma dewal gal tawata lontataake gal don si tawi wado o wawata wadde hare mo yafa wala yajuzu ikhraju zakati illa bi niyyati dagaki ittugol zakka yaltina jonna hanu be jonnede ben ko alda e anniyade li gaulihi sallallahu alaihi wasallam sabma ko nela ra ko maki innamal a'malu bin niyyati andu golleji din ko yobirte wo ko biro andu yeji din wa ikhraju zakati amalun yaltingol zakka ko golle e golleji idan no hato jine annuye ko dewal kadi ko dabbir dum kadi baraji kala dewal dabbir gal baraji no hato jine annuye ko honno neddo yaltinirta zakka haraw anniyaki ko gotale piji didi goddo ara toromo goddum o jetta o jonnam berne makko yahali wonde awa dum do ko e zakkaji andinni yetta dum o jonnam yaw yano hane be o inna he dara ko kari torinomi ko si tawino haraka ka zakkaji mi rewnuno dum arana ko numbur no moƴande lannani kono laawi e o jonni no mo jonni waani eno ko zakka don wurtata ko hande kadi annuye on dogata hewto yo don hande kadi woɓɓe non gerda non goni ma di mundu hara o dola o ina kono zakka am fewdori a tigi tigi on ikka do mon tigi no fala tum mornade o ko l'islam laami do ko beyta zakka o faale doginde jawdi ndin o suudande tun lam l'islam lam lando l'islam o yiya aha da mari hunde kari ne hi dare kontu makko on kam konti bankier makko on be dara be tawa ha saba kari no to be na ayal tinta o nganya no urdu be na
nabe mo sirete taw law mo sirete na calculer ndare compte bancaire makko ko jël won ton no ton million temedde jeddi wadde don pourcentage 2,5% ko jël lu yaltine oni dole ona yannu yema ko dola do yaltina do karma ko benno fottani wonde ko non gerdete so salike ko non gerdete ko no rew mara baraji baraji ala parce que o andiyaki o dola take o wadine farilla waddi do mo wadugol o yebo kadi baraji hore na wanni do fiw idan ko dido didi e onon do didi woni zak on ti ite jawdi tawa ko zakka ko no andu ya lay mudu aray baraji ala ko be on ti andiyo de mo yaltina dum wanni dum do ko jawdi zakka makko dinni o jonna jonnete don en jantito yeso sita yi on ti gi wowlana e mo ko zakka an onni e si on ti gi wowlata konan ya gol kabernde ko be wanniyo wal afdalu ko buri mojjude kon ayata walla ko de daranto sahibul mali jon jawdi din tigi tawzi az-zakati sendugo zakkaji din kanko tigi sitawihi mo wauti wonki makko kinka yingo do addali kon karama ko be fo be addai din si mo wauti wonki makko kinka yingo ta yimbe mantu be janna e alhamdulillah rabbil alamin be hitane be wadna mo dekar e hara no wela mon ko duma be fotono ko be sodni ra jude be alaje ko don nala to alhamdulillah ko no hisi alhamdulillah tawi dun don yanata ka bernde makko ha o manto dumanno ha tawono wela makko be mantata makko yo kanko tigi yo sendu o wi fi hoddu li yakuna fi yo wonu ala yaqini e hore pellital mi musuli ha hewto go zakkaun ila mustahiqiha fa de handu be zakkaun siko kanko tigi na bi jonni o sikitata ko kono so neli goddo no wayo en he tawsi hewto yi no wayo siko yette so jo ruci ta seda jonna mo jon 2 million nabo jonna me che ustaz karima cherno karima modi karima jajan karima kotan kare o ya o sorto ya don onno wete 200,000 o jonna ay do be jonni mi do o ruoko ko wallitoro ka fo rube do de ben beno de tumena on jarama ne langal hewti jarama yalla be ko buri mojjo yalla be do jawni yalla man ko no wi gol awa ko jelu jonnuno don bewo ina ko jelu jonnuno don ma awa mi hendi ke hasa bakari buy wowlata dum wobbe non profita non si holare ala profita dum awa do man no fi andugol dum don wonde no gasa information hewtata jonnu do awa nyomita dum si tay non kontina bi ha hewtino yi andi don kan benna mako lajitata dum fiw si tay non kadi ko mo holi mo andi odo kan imo felliti odo hewtino yi so jonni goddo kadara yallaala ko dabba kon ko yo eto do warata harri haraj zakka on hewto yi kaani hewtu goldo woni ko kanko nabi woni ko hola do makko nabi wala hu no wodani mon an yuwakkilande o halfinta man yukhrijuha anhu mono yaltina zakka on lonto makko mo wa ngol joni ndew limanami zakka on darnami don ko jelu on tumati dara handbe ben joni don nido ki okipi mo ino joni ki pangen dun don mido halfima mido holi ma andi muran woni ka wada ko ka won dara no wa ko mi woni don dara ngen don on do ya o calcule fo ha o gayna o anda ko jelu on tumato jetta zakka on ko senitana handu be ben in dagani mun ballo gasa wonno ko don no burata labbinande mo wonki makko kin fi wata setan ar don sondo mo in ha anda do bebe on da jonde zakka be no weltani ma goyi hein ko no wadi ko mi taski ko wono arabi saudite pour be dudde be jomirabe jawle be wona kambe jonata senete zakka mabbe on ko soat be jonna association ji go wono kipi fi wallit association ji fi wallita goltu association ji social be naba be jonna be inawa ndo ko zakka on sente be in jonna joni be 100 million 200 million frangini masala wonde be sende be naba na association do hasa bakari odo kadi hasa bakari do kadi hasa bakari ma be jonna karama ko be holorabe be naba jonna cheikh bun bazin cheikh utaymin cheikh abdul muhsin al abadin
wa ben ben way mabbe jonna imam ben ka haram al mabbe ka haram be fop be jonete zakaji har ko million ji no ben kadi be naro de be jogi list ji miskin be onde be andi be windino o doto jogi be be ngureji ala ka golla yonde ko yowi woko e hore sadaka donc ben no winda be ndara ember nombre ji be ngure de jogi do be ngure sappo afraji sappo ka be ngure mudu e jogi be njoo ka be be badon donc be wada wonde wobbe wada nyalande aratema hada be wadi lere be na haray hato njim ben ko lere karire be wawata arde fenno mi hettoto ardo automatique on tigi be jonnamo o signa o en fayda kambe ton ko non be buri hewde wadirde association ji din ko yimbe nundube feewbe holaabe woni e mudum bay association ji din kambe di organisation ji tawton darna ga julide war dun do e dun do wono waami en wono honno wete wono alhayya alalamiya lil imar wa tanmiya e waabe no be way fayde burbe dudde ben gollobe ton ben wona don woni golle mabbe tigi jere don don ko golle kambe kadi be andi on do waktu ko fi yalla be woni moy wadde be ay be golle ko fonctionnaire be golle be da dawam mabbe ha be gayna kiki de be ara be golle ka biroji don mana buy e mabbe ara no marani hore mum kono be andi yo kambe kadi ba be mara jawle ko be wada e tam mabbe on be ara be be god baraka wonaka administration edin association ji no wawi wobbe go natura ton tawa ko yette sobe non kono ko dogudu dudu de ton non ani ko moji tu wonata kanyun tu ara ka fuddi ha ka hattoy ko ara fono moji ay fam ne laado hebanoki jama tawa fu jama on fu 100% ko moji be kono si woni ko moƴƴube mo duudude haray don ko yettude Allah nam ko non andira kambe ton ko non be heewi wadirde be be heebi be heewi suudugol sadakaaji mi duudaadi de suudobe sadakaaji wada harayida ande few mi duudaali yide wan mabbe mi duudaali yide wan mabbe no wodi en kadi wodi ga wobbe nyembude be wodi e men ga moltoto be wada moƴƴereeji tawa ku waddo on e wadna don ton andi dun hebi ke men gan wodi awdi kono duudi dal taw wano mabbe ton pese kam ko to kambe atti inshallah ne kadi ay ha hewte be ha feji tembe saldo jabi nam o wi wa in talabaha imamul muslimina si dabbi o zakka landike zakka on almami julbe ben taw ko juldo kadi dafaha ilay hara yontigi jonnu on don almami juldo on zakka on almami juldo nundudo feewudo wado zakkaji din kadi hani wadde don si odo ari inni awa meden fala yon addu zakkaji din wadon ka case securite sociale do parce que wasu be ben be mara ben ko do woni arde joni menen me wona pon hakkunde modo wono marbe ben e kambe hato jimbe ben ko wadi si tawi woni hato jimbe ben wubbi haka aldube ben direct sonja wada go taway wobbe go hersay hato jimbe go hersay yawgo ni na meden ari jikugol on haray be bitti don go didi wobbe go gitere no yori nyande wonyande be aray be sonjay be bimbi si o goddo aray kikiide aray subaka do ya salmi jube goddo assalamu alaykum aray meden ari do aray huude ala to be aldube be be batay no be gollira wonnay be sonja kambe aldube be wonnay sonja wasube be jonno sino anda don do ko association masala mako case mako yimbe halfina be fi mudu wona kambe jeyi no anda be adda a herta taya goddon ina sayno wodi jonne lam parce que ya andi wonande makambe ji ka wandi ko dum defno o ya arabi jo arno do boni enela do e nedi ko dum defno mo dum ko yini he mi ari jonna jawdi Allah ndi wona jawdi nena ma wona jawdi babma o wi ma andi wonane la do itta ne war mo ko la do ko yimbe itta de jonne la do en la do jonne miskin bebe
Andi ko dum wadugol on pondong no moji kon non ko siko lando juldo nundudo ara ko holado kala jonnetedo zakka fi yo sendutu yo taw hara holare den 100% no e makko hayi wonal 200% si hebino ke 200% ara ko dum buri mojude ko metti hebude hande hande holare nen ka jawdi ye tandaru do fi warnde no juuti ma doloki on rabbidi ma on tigino waawi daltude dalilji ma ko docteur yo ma ko professeur ma ko oustaz ma ko saiku ma ko duma fo do be jarri boda ta moji dandoda se jawdi din no weli ha feeti hande ka holare fi jawdi atestay do moji jogo yimbe ben wonde nabe holabe jogu wonde o simi jonni o nyamay wada dun taw ka hakille ma de a jonnamo ndara yurnuda testa taskoda mo eske hi kono hanum golle makko den acte makko on hollo e jaako sikunda ko na gonga e ndari jaka astaghfirullah sikuno ko ni jaka jaako neddo mojjo kono sa jetti tum ko feñi ko ay alhamdulillah o do mbadi makko ning e komin jangi fi sira abubakri kon ko gotu odo alhamdulillah rabbil alamin odo ala ko aden tefa aynu e kudum be wadi la ilaha illallah muhammadur rasulullah e amin aldi hande ko non feewdori den lore don no yaaji idan do ko wattangol fondo moji si tawi alma mi julbe ben woni ko alma mi jo hore jo woni ko lonti do mo woni ko almami on ka julirde woni ko almim kala wiete almami julben ko kipudo fiyake julben hedinado yeso ka julbeben ka dina wo ka dawlawo sitayi woni odo ko holado ko nundudo ko mojjudo no wiruden ni o landike yo zakaji din adde don dawa yi sendugol awa antiki senditina goddum horema goddum nabadum aw yodu fawha ila sa'i ma ontigi jonna zakao e aro wo janta on mo almami julbe ben immini yo yahu jantoya wa huwa al-amilu ko wiyete as-sa'i wa huwa al-amilu alladhi yursiluhu al-imamu li jibayati az-zakawati ko ummu almami on lando on imminta fi mo'midirgol jibaya ko mo'midirgol jaba yajbi ko mo'midirgol zakaji din hari feun nelaru sallallahu alaihi wasallam elonti be makko ben nayo e iwtirbe baawo ben e ardibe julbe ben be imminayno ka fula soji yahobe yanta zakka ben donc fonction mabbe on ko yahugol feewndo feewnditi zakka be yaha be jantoya be hendo be kalkila be rondo be adda haka nelado ma haka lontibe ben be wiete as-su'atu jam'u sa'in dun do ko be imminayno ko ka jawle feñude dun ko dabeji din e remuruji din e ledde ko awa ko dinde den zakka gelodi e nay e dammi e zakka gabbe den e wano ngawri wano mutiri wano ontomati harimaro ala e dum din sifanu e dinde den wano tamaro e inabu be yahayno be ndara be nawa ko jelu marda kolce jelu be yaha ka wuro on tigina mi mari kolce ha sabar ko dido mi jeyi be limadi si tawi ko gelodi jowi kala en addu dammol ha jeena sappo dammidi me gerdano si ko nay kadi wanno ko chapantati gaw wana nonno si tawi ko kadinde si bari be tayi be tettali wana tamaroje den de tetta ka taw be hotto be marno jojube ando be wawbe yangudube mudum be dara be nay de kitamaro hido e kila e kida e kida e kida de do si itama ko sariare chapande hasa bakari hawrata nena do makisi on hotto ike tajon duito ngani mu si tajon on kalkili on inya ono wo jom makio on ya don do ko boni boni wosi de do itama de bay yori wano sariare teme e jetati o wi tadja don wa sariare chapande joyi ittanam inne joni awe konte
sari are temedde jeddi e chapande joy o yibay noga sahara on falju o taw nyam sede sharia on amone goddo woni hein be duto o indi kadi duito kadi ko be tettata be nyama ko be gorewo fejja be tettata be okoramo dun non fo estimo itto dun don ngindo ngando don gasa jono on sari are noga e do dun ko nyama tonko e ko yimbe arata rewbe fejja o korombe maduma dun don yo potti tan non watte e limore den be dumanno dum be kalta don non tumati si tayino wotetta be de seeda yona e beru ko wi a don ko estima ko itte zak ko sina dum be tetta wokki be war dum don be jetta be naba dum wiete as-sa'i no sella stayi andama almami on ko nundudo a imbina don ko nundudo ka on tigi jonna on don kadi zakaji ni amma kan e kalisi e mbudi ko wali ka der kankiranje ko wali ka woni ka jifaji dun don almami andaka wonna sarasal no imbina no ko ya janta dun don wona khula fa rashiduna dun don ko neddo on kanyuge hore mum ko wadi dun don feenya goddo andata goddo andata ko wadda ka valise mako e compte bancaire mako dun don ko antun andi sina mo yetila andata donc dun don ko yo waje ne ha awade mo be ko mari ko yo yalti nge mbudi jawdi suudi ni ko dum wetta al amwalul batina jawle suudi de nam wi wayustahabu nuidana inda wayustahabu nuida inda daf'i zakati sanga jonnugo zakaw an yad'uwa de toroto de du'oto ad-dafi'u jonnudo on wal akhiru e jonnado yettudo e fo be du'o fa yagulu dafi'u jonnudo on zakaw o wi'a Allahumma ij'alha maghnaman wa la taj'alha maghraman Allah wadudun do ko bénéfice ghanima ko jawdi wondundi e nafore ni maghnam ko ya yango heba tono ani aslan ko jawdi hebotoni ka gereji hakunde julbe he ferbe julbe fole he ferbe jawdi ko heboto don ko wite ghanima maghnam kono no golli tirakala ka bénéfice bi en ghanimtu mi hebi jawdi Allah wadu dum do hara ko jawdi wondundi e nafore wondundi e barki wala tajala maghrama wata wadun do hara ko empo yani maghram ko ittina da ittira dole joddi ala bara jala e mum be awadi infraction be windanima do on windanima do infraction on ko yobete do resi mo 300,000 yani da yobadun har rasibo ada joltaki do baraji few woy go Allah hudi be bandiji hudadi wadoji dum do dum ko wadé nadé tungé dédi mabbé adé ité tumba é féré ala no métra permiango us an don ko magara don ko magaram ani ko empo ko wona do yobédé yobinédé bay féré ala moy Allah tawada nan dido jawdi hara ko non basi ko non di woniri aray baraja laym kanko ito won yo wulun do automatique kanko jabu don wayagulul akhidhu jabu don wi'a okura don ajarakallahu fima ataita wa baraka laka fima abgaita wa ja'alahu laka tahura ajarakallahu yu alla yobe fima ataita ko okuda ko yu alla yobe njoddi baraji wa baraka laka fima abgaita yu alla warani barki kari ko luttinda kon ko marda ton kon alla wadu barki mu wa ja'alahu laka tahura warani ko ko okku ittuda do zakka wadanu harako labbina e dum ma borane bakkatuji ma din labbina jawdi ma din kadi qala allah ta'ala alla tawdo ngodali khudh yattu yonalado min amwali jawle mabbe den sadaqatan sadaqatu tahhirhum labbina ya labbina batu zakihim ida lota be kadi labbina be biha sabu den jawle ko jettuda don ko zakkaw wa salli alaihim du anabe do ari shahidon wa salli alaihim julle mabbe kono ko fanda do ko du'a sabuna arabu sibeni as-salah law ado shari'a ngarde hada ko mutlagu du'a hada ko du'a woni ko faanda hen idan du'a nobe idan jo hada jonnado zakaw mo hani du'ade ay sa andal ku wasalli alayhi ud'u lahum torano be allah gala abdullah ibn abi awfa odo wi kana rasulullah sallallahu alayhi wasallama nela dalla on woni no ida atahu gawum bi sadaqatin si yimbe addani nomo sadaka ma zakaji mabbe din gala o maka allahumma salli alaihim allah julu ebe
yani Allah barkinam be jawle mabbe den jabana be sadakaaji mabbe ni hadith goddo go ari odo Abdullah ibn Abi Awfa kan ko tigi addu zakka makko go jonnelaado laado makki Allahumma salli ala ali abi al-awfa Allah juulu e hore beengure Abi Awfa Allah barkimbe muttafaq alayhi hadith no fotta selugol mudu nana o mi janti do goy ko windaro do o daano ari non ka sunan wonde ibn Abi Awfa Abdullah ibn Abi Awfa kan ko tigi addu zakka makko jonnelaado sallallahu alaihi wasallam laado du'animi owi wa idha kana shakhsu muhtajan sitayne donno hato jini ko miskino hato jindo wa min adatihi akhdhu zakat no jaa adam ko ko wowi kon so jonna ma zakka o jabay o welto ha ulla dafa'aha ilayhi duna an yaqula hadhihi zakatun haray jonno o zakka on yo jetti tun jawdi zakani jonnamo haysi o wi ali awadun do ko zakka on haray ko zakka men ittuno ko gebal mo ngalni si mo andi o yano jabay dun no welto ra ha li alla yukhrijahu fi wata bitimmo wa in kana muhtajan sitawino odo ko hato jindo walam yakum mi adati akhdhu zakati kono na e adama ko on few o wowa jettugo zakka fes o wajabugo zakka a'lamahu bi annaha zakatun o andina mo wonde dun do ko zakka fi no gasa wonno so andi ko zakka o jettata no wodi wobbe go be jabata jettugo zakka go no wodi miskimbe ile de arabu de be jabata jettu zakka fi zakka ko tuundi yimbe wandi ko no zakka on be ngur nenaado jettata be ngure makko ne gari jettata fi al aqil al abbas al ali e kam be ngure makko lan sallallahu alaihi wasallam bi makko be alhasan al husain be fo be memata zakka fi bay hal ma hatta al mawali hay mawla makko be rindi be memata zakka ko tuundi yimbe tuudi memata feu ibe yetta non hadiya be luttu be daano jetta sadaka la sallallahu alaihi wasallam jetta sadaka kono ma jetta hadiya be ngur makko luttu jetta sadaka kono zakka be memata feu no wodi ha joni yettu be dum wonde zakka ko kuy bakatuji go yimbe ko ko lotira zina e ko piji kanu be be nyamata do burni be seeda be luttu be ara toddo dum ara no lewni ha idan si onti tay imo huri eziti eske si o yeta ma ko zakka o jabay ka o jabata o andira o jabugo zakka do yo innuma en do zakka no do tawi haray ella ala kam mi jonna on haray dun do ko onom hertinam no si ella ala so yi ella ala o jaba so ya do haray en darno en wobbe go ma on jonna la mi jonno e wobbe go do warrano kono si mandi no haray hay so wola yo jonnuto to bangene ora andede kon kamede ga du daruto zakka say ko miskino du dahruto ndon ko anda ko fayda miskin be ben fo be jabay zakka ngato jina dum tu jonnam ina do ko wallitoro o wi wal afdalu ko buri mojjude ikhraju zakati kulli malin fi baladihi ko buri mojjude ko yaltengol zakka jawdi kala kalleedi ka jawdi ni hebi don bi an yuwazziha de o sendata zakka on ala fugara idhalika albaladi e hore miskin be din leedi don alladhi din leedi fihi ko e fihi almalu ko e din leedi don jawdi di woni kono no buri mojjude kono waya juusu no dagino ka dagagol nagul ha eggugol zakka on egga modon itta modon ila baladin akhar nabamo e leedi wondigo li maslahatin shar'iyyatin sabu maslaha nafore shar'iyyan kore kan yakun lahu qarabatu wasitawi jun harahimo mari sibbe battondirabe ka endan muhtajuna haton jimbe bi baladin akhar harabe leedi wondigo na leedi ka woni don kanko jawdi makko din don wano futa misal ma wano lagine do wonande wonambe yasi wonbe angola wonbe amerika wonbe europe wonbe nokeligo onti jogi gasi be hato jimbe harana sella kaw itta zakka on ton o addana bega no moji kaw sendita sitay miskin be gon ton julbe hato jimbe ben don heba gebal mungal ko lutti ko ngona ba e leedi wondigo aw mahara ben don wona sibbe makko ka endan kono manhum ashaddu hajatan harako ben don buri sattude haaju e hendago zakka on mim manhum
fil baladi alladhi fihi almalu edi ben miskimbe wombe ka leydi ka jawdi ndi woni don do miskimbe no don kono nokku gono ton burbe wonde miskimbe ben don fi kala ben nasibe makko kono mo wawi egginde zakkan kadi onaba o jonno ya ben don li anna sadaqati sabu zakkaji din kanat di wonino tun kali di egge ila nabi sallallahu alaihi wasallam yadde kanela do bil madinati kasare madina di teno keligo di te chaye kawodi di adde hakana dado goddi teno yaman di adde haka makko selli wonde no sella eggingol itta e leedi go e leedi kaza ka on ka jawdi ni woni don ka jawdi da badon naba e leedi wondi go fa yufarriguha nela do senditanam zakka on fi fuqara al muhajirin wal ansar o sentinon hakkunde wasube ferbe ben e wasube takambe ben wa yajibu ala imam al muslimina no waddi al mami julbe ben siko juldo suati yanto yobe zakati burba zamani wujubi zakati tabattagol zamanu waqtago zakati din dum ko fewlo dabude kare wujidi soñete don ma fewlo kale eri mo de fewlo kale jette de kale benda daron ma kaydan de timi daron wona no jogi be mura de o yimi na fewlo li fardhi zakati al amwal fi tamgol hendagol zakka jawle الظاهرة في فيلم ده نوير لنا كسائمة بهيمة الأنعام وممتاجي ميمرادي أوروجيني والزروي ريبوجيني والثماري إجيني فهو كأبتي كذلك وقت ويقول له وإن منا كجانتو يا وتاونو هذا كبنتم إتا تذكا ورندو كدي أدعا تونا المامي ستاوي كنو أدعا يا wonde ko yo hit zakati ni adda be jonna hal final kadi fajurbe be on fi yo sendi tan di miskin be ben joni fi fotin gorbe yo immi ko ya jetto ya adda ma kambe rondo to adda ma kambe do wata adda le fi ni nabi sallallahu alaihi wasallam ko golle la sallallahu alaihi wasallam ko wala eno wa fi ni khulafa'ihi radiyallahu anhu ko golle lorti be yo Allah wetta na mi baati baama wa jara alayhi amal muslimina dogi e wara do ko jurbe ولأن من الناس وكان سبو كدي إلا جوه سبنا وودي أيم بجوه ما لو تريكا سيدي أتر تاما كان كتوم جاود ما كدين دوم ومولا يدوم ولم يخرج زكاة أو يأتي تزكاة هون نويت غيناكو مفجعنا دينا فوتي عندي توحيد موجي كل الله هيبي بيرن مودو do yo mu don gari ma nyale tatiwe wayna dun do wayno miskin be jette tawa karewa ka to fore utam don non nayo be akide mu ko yahi jantoye wa minnu no ma man yajhalu mono majji wujuba zakati wa dago zakka on anda wonde ko jelo on tigi hebata zakka wa do dun no sikadi di mari do zakka wa daki dun ma anda aslan zakkan waddi ko himbe burure anda dina fa irsalu suati immingol jantobe ben fihi no dom e dum tadarukum hebbitagol li hadhal khatari wonande o koko hulbini do o dangere do wa fi ba'thi suati woni immingol be jantobe aidan fahin takhfifu foygintinangol ala nas e himbe ben fi wota be rondo be adda ma be do be adda waya'anatum lahum e wallita golbe ala ada'il wajibi tottugol ko waddi be kon wal wajibu ko waddi kon al muslimi hore juldo ikhraju zakati ko yaltingo zakkaji din inda wujubi hasanga zakka on waddi kama sabaga wano attorde yewtide non min ghairi ta'khiri hara ko alda e nennugol de saato wala taraddudin ko alda kadi wagol e ba itta ya hayiltito yomi wadu kaya mi accu yomi wadu hande kaya mi accu ko halewru aroru ويجوز ندغي تعجيل اخراج الزكاه يومغول اتغول زكانغول ادينتين نغونغول قبل وجوبها كو ادي وداغول زكاه اونلي حولين ونند دوبري دي فاغالا ايغاني مو نوسل كايتا زكا ما ودوتو دو كو اراتا ايتام فيمدو دو ما دوبري دي ايتا زكا في دوبري داروجي ñawlo da
okitra fewndo sabu haaju yani fewndo ko yani urgence yani mutawata zakka ma antum hande hikajom e ko wat anni da wadugo sadaka kon dun non gaynata ku ko projet wi monangi nanga ina joni gami daro do mino do ay tugo staindi jawdi ando di perdali ko arata haysi di beydaki kayri tun do ko arata hikka ko 100 million mi itti zakka ko arata ko fandi mi to yayi 80 million ko boni boni wo ko artoyto ko boni boni mi tay 50 million haysi day di beydaki joni si tay perdi arani enna joni gasi on 100 million hikka on hino ka wali joni 80 million fi ko arata hino modo 50 million fi ko artoyto dun kan hino do hi joni ona do wana 130 million watta wada 100 million wana 230 million dun non ko sendita dun kisa ma wada e on projet don hana do dumanede no sella لأن النبي صلى الله عليه وسلم تعجل من العباس صدقة سنتين سابنا صلى الله عليه وسلم هوجرني عباس صدق زكا ودوبيدي ويمعد فين دون هاتو جنا في دوبيدي انت زكا في دوبيدي ويت زكا في دوبيدي نال الجبي كما رواه احمد وابو داود ونبي دو فيلر نون اون دون باتي فيجوز دغي تعجيل الزكاه قبل وجوبها اذا انعقد سبب الوجوب عند جمهور العلماء tabangol ko goddo ko imam ahmad woli goldo kongol nuttube jabanali mo kon non kango ko basi ko e odo isa la sallallahu jabani abbas e zakka ado waddaade duubi didi amma jumhur en be inni no sella ka on tigi yaccina o adintinna ado wadda gongol kono ko sitawi sabu wadda gongol e wodama bimana sabu wadda gongol wodegol nisabu on timmi patike kad hitande ka timmitata luti joni wono lebbi didi sawa an foti non on zakkado kanat zakata mashiyati woni ko zakka yahojidi ko dabejidi ahububi mako zakka gabbe aw nagdaini mako zakka kange kalis aw urudu tijarati mako zakka marsandis njulortedo idha malaka nisaba ko si o tawi o timmi o jeyi ko nisabu timmi mun embere ko zakka wadato e mudu don do no kadaka gol no daggi mana sabuji wadoji ha wadda gongol fibo ko on tigi hebugol nisabo yo taw kare hana batsike hitan den ka timmi tata don wodda do haray no daggi woni ko ka dabeji woni ko ka gabbe woni ko ka dinde woni ko ka kangi e kalis woni ko ka marsandise no sel o yi watarku ta'jil afdal khurujan min al khilaf o accu gol non adintin gongol yacci gol adintin na waqtu wadda gongol ko dum buri mojjude fi yonti yalto yedindal bayno wodi ko wiyano ko foppi be dum non newna ka few bi be newna ka adintin na bajon sa adintin ni jawdene perdo yi do nge wadda gol mana aiti ko hana no itude accugol ha hewta tawa waddike ma itta ko don buri wonde e wondude e solution e anga risk kono si battike jon lutti wano lewru ma jonte don kare risk on no fandi don ara adintindu gongol haray ella ala e mudu kono adintindu hitande dubi didi anda sa wura ya on tomate anda si jawndi wona ya on tomate do ara risk on no muti kono bay ko imma wono ya zakka ma wonta sadaka sita jawdi perdoyi anni ka wattino joni sadaka wonti sadaka na ella en torikal subhanahu wa ta'ala yalla fami en dina men kan fama mi zelludo yalla arsike en jawle duudude wanaade barki o arsike en kadi gollitirde ka gollitir golle ka wi do yarli do marbe jawle de yalla o beydambe o rena de o ayna de o arsika be kadi waawu gol ittu gol zakka la bina pos ener den jawle mabbe o arsika be kadi wadugol sadaka harana zakka on to woni ka jawle mabbe haray ko andintinde ten don kalandu go yewtere men den do e beydugol e hore karma ko jom wi kon no taskora non fayda fewndo do itobe zakka